jinni mawdi jogina lagina fewdo do ko e din don wona jindede chambre de commerce et patronat chambre de commerce et patronat ko be do woni tugaade didi tambi de fewdo do julanka ko ngu seni be ko salminama ko bisimillah ko toli ila nyande dum do wadi ko ni e buri ni woni wadde ila tiji kadi ko buri buri parce que den andi ko hombo feccini ila ngeli ko hombo feccini en purti andude ko hombo en purti andude ko hombo joni esirabe men no seni do e maaki esirabe men no seni do mu don diren e mabbe joro diren e mabbe newna nabe newna nabe bay en non be sambur be de commerce on e sambur de commerce de patrona no do be fawi be seni be fawi be seni be habbondiri be habbondiri kono be do mabbe men seni be kono be habbe men seni be joro diren e do joro diren e mabbe joro diren e mabbe newna nembe newnanembe aray ko teddungal jama on habbo de sabu de commerce e patronat insha allah aray en wi ko bismillah mabbe seni be be maaki ko bismillah mo mono seni be aray e be tawfa alaji usmani fatako balde fejjini on taw alaji usmani fatako balde fejjini aray en tori kebe yo be yarlo be be yarlano alaji tori ko yo yarlo be yarlano ko tori be yo yarle e asebe yo allah be bi yo be ya be wi be ya fani ke goto kala go wadi dum kambe be ya fejjini weta e di ma ziki ki na weta tana fejjina ɓe winno ɓe yaafani ke kala mo ɓe fotti e kala waɗɗo ɓe ko goɗɗum kamɓe ɓe yaafi ɓe tori ke kadi wonɓe ɗon ɓen foppu yo yaafoɓe ɓe tori ke ɗon kadi wonɓe ɗon fof yo yaafoɓe kala mo ala ɗon ɓe nelimene wonɓe ɗon ɓen kala ko goɗɗo waɗɗi ɓe kamɓe ɓe yaafike kanko kadi yo yaaforɓe saabu allah ɓe neli wonɓe ɗon fof goto ɓe e ka muɗum e mu yettini yo kamɓe kala mo ɓe waɗi yo yaafoɓe fi allah ɗora mahammad kamɓe waɗɗo ɗo woɓe yaafika fi allah haray ko teddungal mabɓe haray en watti du'a e soke mabɓe yoɓe du o du'itano ɗen ɓe ɓe maaki ɓe watti du'a e soke mo onon seni ɓen koyo du o men du'itano kamɓe sabuɓe men seniɓe ɓen onon sabuɓe amen seniɓe ɓen allahumma salli ala muhammad wa sallim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim président chambre de commerce on ɓe salmini jama o joni ko fottinen ɗo hande bimbi ɗo ɓe fottinen ɗo hande bimbi ɗo ko ɓeygol fi hunɗen ɗondirde fi nde fatunde allah neldi en ko ɓeydugol en ɗondirde fi nde fatunede allah neldi en joni noon ɗo on ko inde secteur privé leydi ndi fo ɗo noon ko inde secteur privé leydi ndi fo chambre de commerce o chambre de commerce o no huwodiri kadi e patronat o no huwodiri kadi e patronat o ko ɗen ɗon mojoɓe ɗiɗi ko ɗen ɗon mojoɓe ɗiɗi huwodiri huwodiri e kala wonɓe julade e nder leydi kala wonɓe e julade e nder leydi ko ɗen mojoɓe ɗen ɗiɗi huwodiri patronat e chambre de commerce joni noon ɓay ɓe longini yam min inde chambre commerce yo min hollito ɗum ɗo ɓayno ɓe longini kamɓe président chambre de commerce ɓe holli ɗum ɗo fa hin on yaɓoto mi hollita on ko hamɓe kadi woni président patronat on himɓe ɓe wonde mabɓe ɗo ɓe yaafo ɗo ɓe holli on ko woni président patronat on ɓe wonde mabɓe ɗo monsieur Abdourahmane Kaba ɓe no Ousmane Kaba no enne Kaba Guitaire ɓe maaki ko président Ousmane Kaba no maake kaba Kaba Guitaire Kaba Guitaire ɓe wondi e moɓe hikkodiri kadi no enne Ismail Keita ɓeɓe wondi moɓe hikkodiri no maake Ismaila Keita ɓe wondi kadi moɓe hikkodiri no enne Ismail Konde no wondi kadi moɓe hikkodiri no maake Ismaila Konde ɓe wondi kadi suka maɓɓe ɗen ne mori no wonde suka mabɓe no maake mori wondi kadi Sekou Cissé ɓe wonde Sekou Cissé ɓeɗo fof ko ɓeɓe wondi ka bureau mabɓe ɓeɗo fof ko ɓeɓe wondi ka bureau mabɓe ka bureau patronat ka bureau patronat joni noon so yiiɗo Alhaji Alsaini Bari joni so yiiɗo Alhaji Alsaini Bari Alhaji Salou Sonoko Alhaji Salou Sele Sonoko wonɗo ɗum ɓe gueɗo madame Bari Madina madame Bari Madina ko ɓeɗo innete polyvalent ko ɓeɗo innete polyvalent kowoni woni polyvalent ko joguitiɓe coɓɓuɗi ɗin fo kowoni woni polyvalent ko joguitiɓe coɓɓuɗi ɗin fo ɓe barkinora piiji ɗin fo ɓe barkinora piiji ɗin fo awa ɗen sembinori kadi musidɓe men no ɗo ine sembinori kadi musidɓe men no ɗo no inne Alhaji ɓennaɓe non Alhaji Ibrahima Dabola no maake Alhaji Ibrahima Dabola Dabola miniraɓe Alhaji Umar Diallo awa hiɓe seeɗude kadi e président men chambre de commerce Matam Ela Saykoumar Diallo hiɓe seeɗude kadi e président chambre de commerce Matam Alhaji Saykoumar Diallo awa musidɓe men non ɗo kadi ɓe weltorɗen ɗo wonde e meɗen no inne no maake Eladji Julde Tane ɓe maaki musidɓe men ɓe weltorɗen hiɗe wonde e meɗen no maake Alhaji Julde Tane Tane Julde Tane Julde Tane ko wondi ɓe men e coɓɓoli wono mi wiiri on ɓeeɗa ko polyvalent noɓe maaki noon ɓeeɗake ko polyvalent a o ɗo kadi ko ɗum woni awa
be musi men o kadi ardi be kala cewdo be mbudi di wallo be fi kalse men on enne alaji tijjami be maaji meedo mo kala sen soto be yobe do dem mi do gido de di do fala do mi maaji alaji tijjami kula en nani inde mabbe kambe ardi ben do e lendi fu o kambe ardi ben do lendi fu tawde kadi ka chambre de commerce tawde kadi ka chambre de commerce bay ko onon fo halfini en ton bay ko onon fo halfini en ton mede wonde monsieur sidi an sidi kinabe be wonde monsieur sidi kinabe sidi kinabe ko vice president ka chambre de commerce ardi do kala ko en te ngeygu ngu ko vice sidi kinabe ko vice president ka chambre de commerce andi do kala ko en te ngeygu awa mojo berende no duudi mojo berende no duudi hakke haray hitte den no gasa ontiki fayta seeda hakke haray hitte den no gasa ontiki fayta seeda kono fo mun joni mede wondi do kata musi e meden be maaji do wonde musi mabbe ko kambe jey en ko enen jeybe ko kambe jey en ko enen jeybe e weltore be cioppol din fo ina weltore be cioppol din fo maake monsieur mohammed lamine touré maake monsieur mohammed lamine touré ha mo kala non marge bal e mabbe mo kala marge bal e mabbe joni ara inde bebe nandon do fo be maaji inde bebe nandon do fo meden hewti ngol tun cioggu cobbal fi nde fatunde be hewti tun hewti ngol tun cioggu cobbal nde fatunde e kongol inde bebe nandon do fo e inde kongol bebe nandon do fo haray ko hewtira do kon ko teddungal mo hare ko kabbe temdere no inne 100 million be maaji ko hewti do re ko utuna temdere ala programme ma de 100 million 120 million 120 million e kolche didi nayi e kolche didi nayi e julle pore teme didi ko nabore ka hodo mabbe to ka himbe ben werne e julle pore teme didi ko nabore ka fata ko to ba busgi be werne e kadi haray be fo meden hebili ko enen wonde mabbe ha hewto en ha wattinen Allah Usman haray de wonde mabbe ha tun sala ma ki be litta be do fo kala indi ne delegation mo sena ko ha wattinen Allah Usman fata ko koy fata ko haray ko bere dun do fayda be halfini mi do mi yotti inde chambre de commerce on e patronat on e kala moko baabe julaabe lendi fo be maaki ko do be hanfi do be be yotti e inde patronat on e chambre de commerce on joni haray e den dangal yo ko jeru e lendi awa elaza alaji alfa amadou kourou be maaji alaji alfa amadou kourou ida wonti de mabbe ida wonti de mabbe awa ambutaabe hawre mu seeda ko dun tongi be taabe hewtaali ga ambutaabe hawre seeda ko dun tongi be hawre hewtaali ga kono joni den wayi tokkaade do haka be tawi on be maaki de wayi tokkaade haka be tawi on are do si fewndi ke do be maaki si fewndi ke do walla en si tayi wondaabe men do wono alaji alseni dalaba alaji salihu sonoko si tayi no wodi ko be bettana en be maaki alaji alseni dalaba do en men alaji salihu sonoko sele ti no wodi ko be bettana en so na haray be halfina do antodo en be so ma dum be halfay do antodo be en awa salam gara alaji ibrahima dabola أو أما كان يبرم دابلا جنوا مكوكو. الحمد لله رب العالمين. أما الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على كل حال. الحمد لله على كل حال. ولي الله وي. ولي الله وي. ولي كلا يتمو. سرتونو. نون دو وديني. وديني. Be do tolorini. No be do tolorini. No be makirini. No be makirini. No se no ronni. How nae. How nae. Be wada no dum. Ko si wada no dum. How nae. Juhai. Ara tun juhai no e. Ron juhai no e. Sabunema. Sabunema. Kupatake. Kup. Suda take. Sabunema ube take. Kuruoni suda take. Kuruoni suda take. Si be wada no dum. Si be wada no dum. Fi ala Usman fata ko balde. Fi ala Usman fata ko balde. Ala no suri nema. Wono be suudani. Wono fo hewtay do. Wono fo hewtay do. Alaji Usman. Alaji Usman. Ko alaji alsayni tigi. Ko alaji alsayni tigi. E karama be binani. E karama be binani. E ko wodaabe. E ko woda. Alaji Usman di de di da fere taw. Alaji Usman bi fuddi da ber. Tampinali goddo. Be tampinali goddo. Bisali goddo. Be bisali goddo. Lorrali goddo. Lorrali goddo. Ko be nafi. Ko be nafi. Wodi. Wodi. Hande no jakande nyalande do. Hande no jakande nyalande do. Hewtay no do. Hewtay no do. Fatako. Fatako. Rowani. Rowani. Kaziara. Kaziara. Bedofo. Bedofo. Bomi yi ano to kadi ala. Karabati na noka to ala. Haray non jaga en andano dum ko ni wa irta hikka. Haray non en andaja ko do ko dum wa irta hikka.
Alhaji Usmani ila Allah tagidu ila Allah tagidu no kandel leydi do no kandel leydi do no premier ministre on no premier ministre on e do wi no makino ha hande ha hande no Alhaji Ibrahim makirini Alhaji Ibrahim makirini foko ni bewi be foko ni bewi Alhaji Usmani Alhaji Usmani wona wonde ko futa tum wona wonde ko futa tum ko lagine fo ko lagine fo afrika fo ko afrika fo aduna on fo ko aduna fo yo yangani ke jamaa sabo yangani ke jamaa Fio go nga tabu. Fio go nga tabu. Are so tieni kedo. Eno bengure nendo. Afo Alhaji Usmani fatako balde on. Afo Alhaji Usmani fatako balde on. Kaworbe. Kaworbe. Enetolo de mu. Enetolo de mu nendo. Alhaji Muhammad Wuri. Mama ke Alhaji Muhammad Wuri. Balde. Balde. Dunko bedo. Dunko bedo chodwe chodwe chodwe. Beedo ho kambe gollondiri hada ido algo ay yottini ne langal Alhaji Usmani nelno enge mabbe wi golbe be tori kebe kambe be yaati ke kala mo be gollondirno be falji e mumma be amdi e mum be wadi dum ko hawra be tori ke mo yo be yo oya forbe sabu Allah kambe be yaori on tigi sabu Allah ina la enen wombe be holli en dum be naati koy asabe dum do holla Alhaji Usmani balde fatako wi autorité kala mo be o woni e be la midi yo yaafu be fi yaale no laa muhammad kambe kala wala do wodo e mabbe be yaafu ni fi yaale no laa muhammad ko e ase no wadi weti ala e tenen be feddi aray ko dum ko teddungal mo be ma ki ko teddungal me ngay yottini ne langal e yottini ne langal ko ne laa do ma Allah wi Allah wi wama ala rasul وما على الرسول إلا البلاء إلا البلاء على إن لا دو على إن لا دو سنا يوتينغو سنا يوتينغو إن يوتيني إجماع إن يوتيني إجماع على إن توري كبه على إن توري كبه بيارو على جسمان بيارو على جسمان بيارو نوبة بيافو بيافو على جسمان نيار ليبي على جسمان نيار ليبي نيافي نيافي سبنا نو على إن سيفا كوفي فاتون دنيا ما جي هي على إن سيفا كوفي فاتون دنيا ما لا كرباتي كا سبوا جت تتابع سبوا نسوما سبوا جت تتابع سبوا Allah yafoto mo sabu sumay yettitama e jemma tenen Allah yafoto mo sabu tenen Allah yafoto mo sabu tenen nelado ko tenen yettita no laado ko tenen yettita be make hadise be make hadise yettita do tenen kala yittara tenen wodi o wattine yo watti fi hondu fi hondu be binyalande mo o be binyalande mo ya ko do be yettita e tenen ko be yettita e tenen dingo gol be wattine ay alarma be wattina ay alarma sede sida fureji din ko so ne ona fureji din ko di goto wana di goto ara ki e weltori ara e weltori no be senori ni no be senori ni jawdele ko be senori ko jawdele ko seeda non ko joni be wattude baafe soofe mabbe be wattude baafe soofe mabbe ezitiyem be kadi hewtido ezitiyem be hewtido ezitiyem be hewtido be yaasi Ibayasi wate kongo e soke mabbe wate kongo e soke mabbe wala duawo wala duawo on sanga enen kadi dukitano de on sanga enen kadi dukitano de fi fatun de fi fatun de wate ne daaje de wate ne daaje de dum mako wona wate ro ko soke do patrona example de commerce e sira be be timbi be e metal gine o kam be wodi lawo yo nabe min ko Asman kaba gite touré nam touré nam nam
فلا صنيع الله فرد الى التواب عندنا ناس فو منا ما يلاجو سمان بالددي على لاينالا و وات يجير لكم في فاك عند علاج عثمان وترك الله يلا هينو بيا فوق ثاني اني بان باترونا لا سيلا نو دي غاند دي اند باترونا نراب كان علاج عثمان سرويا كان افو بي ارنو بتا علاج دو هيوري كان يرالا فرنت ماده هل في دي ماده كابو لو ما ها على برا لا كارفا مينالا يلاندي ند ها ناندي الله كيتي تي بي بونيا لتري ناتي ko jikke giggol hore tedugal hakkunde ji mabbe adenke do banda kor o koro baldu feddi bi ma e gena ma go feddi no ala la inal bela yalla hinno be yafo be fo na rakana fo yari kadde si sabe ni be ka fo ma kon kana to tununama o tayi be ala je baati wonno ma yandi attu kenet ara yide don ala ka ala ka famina ola si tayi be ala je titi be ana devoir le patronat kuwodi kukambe hani kukube hande mungu kambe patronao kube yana de kana fulike kana salatu kaini foto ndira ara hiro fatu ndede toro anna yafu ye kama surandu le wane pali kukote adonkera patronao mwa baledi kukambe hari kukambe mwadu jande ka patronao tokanya latrala entorike alla ala mara hinarala yala hino be yafo ya fama ya fobe kale takala se afure kuroman kakala inal berala mokara kureti ki de kesi fop yalla hino yafo nyin kalime wotolo la makabeno ya yala mokara alla amin kala ko melaji tete entorti alla ya lawd ko neri amin amin an men tola ko aka an te jan yala mokara ene da du be entorti alla yalla jullu am fe fe ya anya nyin na hereme madion arke mala madirama otorike alla ene seni be do be kala ko torne alla ene seni be do ko otorike alla yalla hunto haaji jibe ela usmana demba ya mentola ko ka akoro be ala mokara ela usman fami mo be accio entorike alla yalla tambito fami yo danko be anyero be ala mokara yalla bo yes ma keto la banko imara mo diram bela denema entorike alla ene kali ya entorike alla yalla okor batene mo ke akata la salalama ko hakka salalama mamadu ay kwadi ya jikota o biyeti Allah biyeti nabi wa muhammad biyeti ma wa ngi bela ata wa kono do ma ka ngi et kongo yeso mo kono do ay ma jina la hakke hakke ko ya di nurma ino nurma do je yurbende ala mi wa ta yo ko do ko juti hay o ya ko ara en to ke Allah ta'ala be ma be faati be mede be faati be jude kala ko ka be faato ya Allah hin do be wala ya ko be wala ya ro be wala ya ko be ya ha mo ene di le ono di fop yo Allah ja bambe o ko be taati no ko yo Allah yo tan ene he di den ka da la mo yo re re di do iman be da na la na sahaba mo me de mo mu di ko ja ki se o kai fa wa da ra yi dan na sa wa da ra yi ya ko di ti ta entorke Allah ta'ala be la bilabi de yo Allah fewde ura ko nafata en entorke Allah sino hotgal be siko libbe mudun kadi yo Allah dambe bone mabbe hada be fewbe hoore ko nafata en kadi yo mede o kitay mojire be fursa da mojire itana na fi ya gale kon na be e hasidatu ile di kadi mede be barki ya hayya gayun rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana taqabbal minna innaka antal zalimin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin انتو لي في الله يا الله يرمي على جسمان امين يا الله يا فوق امين يا الله يا رب يا الله ودك اسكو اجا قال كو غيرو نو الله يا الله جبان به قال كو بتاتينو يا الله يا وكان امين انت دي نان دي واني انو واني بيو تاو كو ايا با بسيت تا امين جوري اكو دي اتي مالا وا اولادا يا الله وبارك يا مو انتو لي في الله يا تاوان انكو كامبه فوتي ان ونا بارك ما به فوتي امين دو اجي كو بي دو اي يانغي جي كو بي يانغادي دي جي ني جماعه انكو يا الله جابينا امين
entorite alla golleji mabbe e faale mabbe e mojjere yo lagine tabutu wonde huude wotere mo be hetta hakke mu yo alla wada ngi alla entorite alla wawo jogi do on alla be jange portal e kawral e nanodiral e famodiral e yurmodiral e dagi entorite alla yo alla ittange toñe e kansum e der lagine entorite alla wawo jogi do o ardibe be yo alla wadube mojjinobe alla wadube mojjinobe entorite alla yo alla wadube mojjinobe alla mojjinobe yo alla jonnange mo ardinana e mo lagine etedana e toje tarasisi walle no hajjanena ko tamal jafa kawdele ko addudondo yo alla lonti million milliardoji yo alla lonti millionji e milliardoji kanko wawo jogi do on e wadani alla enera do mum e musido mo don yangani do yangodo do on mudu ta alla inda alfuka ala idina barka allahumma afallahu warhamhu allahumma sabbit man diga inda masala allahumma sabbit man diga inda masala allahumma waji alqabrahu rawdatun min riyadil janna wa la taji alqabrahu kufratun min kufratil niran barka allahumma afir lana wa li walidina wa li ikhwanina wa li ikhwanihim allahumma amin ولأسياخنا ولأسياخهم ولكل من له حق علينا وعليهم ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تؤاخذنا بعد الموت ولا تحاسبنا يوم الحساب برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم انا نسالك حبك معرفتك ورضاك ورضا النبي ورضا الوالدين ورضا الاسياخ والاموال العافيه في الدين والدنيا والاخره والاعانه في الدين والدنيا والاخره واثبات في هذه الطريقه الجزانيه مع اتمام السرور اللهم امين بجاه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا سر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صراطا تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتخلق بها عنا أبواب السر والتأسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا ونعم المولى ونعم النصير إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين Di courage. Thank you, grand frère.